dendangal rendu sukaɓe wuro ngo fo hay goto heddaki sagataɓe muɗum ha e sukaɓe mum président forage e sagataɓe mum e président forage e dendangal seremɓe wuro ngo dendangal seremɓe wuro ngo fo gari en fof gari enen ɗo yoga e mawɓe mabɓe yoga e mawɓe mabɓe nan ɗo ene wayno wuro ardi ina wayno wuro ardi e wasa jurnade tan min beltima min jaɓɓima mi on mbi on bisimilla eyyi min duyima min ñaaguima duwaw min beltanima on non min mbiranno ñande foof ni kala ko ummi mari guna ko jaam tan woni toon ɗo yaɓɓi fof ko jaam ɗo yetti fof ko jaam ɗo ari fof ko jaam eyyi ceerno Abou anne kadi an woddima fof duwanade on hankkadi ko dañji hunde tan yanta hen kono ko duwana jaaba Allah kako jaaɓi heddi ko Allah junno balɗe ɗeɗo golle moƴƴe ko Allah ko jaɓɗi ɗumen Allah so gollini yoɓat so holli o hokkat min beltima e ndeɗo jonde noon Allah ne jogori longinde en ɗo ko mawni walla omo longini en ɗo ko mawni ko dokkal Allah rendini en ɗo ko moƴƴere Allah rendini en ɗo ko nema ɓurɗo mawnude e nemaji Allah walla jeeyaɗo e ɓurɗo mawnude e nemaji Allah rendini en ɗo holɗum nema ndiyam Allah wi alqur'ana wa ja'alna min alma'i kulla shay'in hayy kala hunde min gurni ɗum koye ndiyam lasli mum koye ndiyam wurata koye ndiyam ɗum ko kala hunde o wi ko kulli shay'in hay hunde o heddani tuggi noon oɗo nema ruttiti caggal dendagal nema mo Allah meeɗi neminde tagore muɗum kanji fof eɗen ganni yettirde Allah e ndeɗo jonde dendagal nemaji Allah keddiɗi e gandal Allah taw ɗin hakkille andaɗi ɓernde andaɗi miijota kodi saabu neɗɗo miijoto koko andi neɗɗo miijoto koko yi neɗɗo miijoto koko hakkille mum hefti eɗen jettira Allah nemaji makko keddiɗi e gandal makko ɗi en ganda ɗi eɗen mbiyanamo kanko Allah alhamdu wa shukru lillahi rabbil alamin ha yetti e nemaji makko ɗi o nemini gonɗi less leydi gonɗi e nder leydi gonɗi e dow leydi gonɗi hakkude leydi e asaman gonɗi e nder asaman gonɗi caggal asaman kala ko Allah andi ko wiyata nema kanko Allah ko wiyata nema makko kanko andi kañum foof so ɗum rendi en mbimo alhamdulillahi rabbil alamin e oɗon nema eɗen jettana Allah kala mo Allah nemini hay so yettata Allah mo yettata Allah walla mo wona julɗo on yettirte Allah kono yettantake Allah julɗo noon ne yettane Allah ene yettire Allah wadde noon en jettiri Allah kala ko Allah tagi e ɗin ɗon nemaji bisimilla ɗo e forage he kala bawɗo tawtorede ɗo en salminama juurama eyyi ko weltare mawde tan e guila nanɗen oɗo forage ne waɗe en dañi forage ko weltare kadi weltare nde ne jokki ha joni eyyi kadi eɗen ñaagoɓe hen yafuya gati ɓe kolli vraiment ko pellital mawgal e yidde waɗande en forage eywa golle ɗe no jiiruɗon ni forage o ko forage mo 50 métres cube eyyi hono jiiɗen ndendori forage uji gonɗi toon ɗi koɗi gotum so gasi ko kañƴi nandata hay soko hannde ko arde tan ƴewtade golle ɗe to yarete nde wayno ko ɓurno hewde golle ɗe gasi wayno ndu asama heeɓi ndiyam machallah ndiyam kewɗam te kadi belɗam eyyi mi haala toon seeɗa won nokku moɓe cuɓino hakkude wuuro ngoɗo togo hatti e wuuro wongo mi anda takkoɗo janjoli de e yo saabu ɓe mbi oɗo banggue foof ko ndiyam mettuɗam woni ɗo kala ko asanoɗo ko ndiyam mettuɗam heɓata joni noon ko ndiyam belɗam ɓe jiiɗi ɓe cuɓoyi toon Allah waɗi toon newaki min gari ɗo min wonno kadi minen mbiɗen jogui peeje amen nomin mbaɗata min jaa hamin joti nokku mo ganduɗa miɗen gandi ko ndiyam belɗam woni toon nde min keeɓoye leydi raneri taltal ndi ɗum waɗi forage oɗo ɓuuri lugguide forage uji kewɗi gonɗi ɗiɗo saraji eyyi sa daari ha ɗo ha Wourossogui ko capanɗe 7 métres heewi asede forage uji minen noon min ɓennan toon ha less ɗum waɗi ndiyam forage uji amen ɗi ne ceerta e forage uji gonɗi ɗo ɗi nde min gari ɗo Allah newni asama 100 métres heɓama ndiyam kewɗam jonɗam tawa kadi ko ndiyam belɗam ha ɓe meeɗi hen wonɓe ɗo e wuuro he hay yummiraɓe meeɗi e ndiyam he mbi machallah ndiyam ɗam weeli ɗo joni golle ɗe ko heddi hen natti hewde woyndu asama heeɓi ndiyam kewɗam londe nde mahama foof gasi heddi ko installation tokoso seeɗa so Allah jaaɓi e peinture ɗum noon tardina ɗum seeɗa ko min jiiɗi ko waddude guila e Wourossogui ha e ndendori kanƴƴi foof ɗi gasda lawol gotol ndendori janggo soɓe dawi toon so Allah jaaɓi ɓe gaynat wonta dawede toon ɗo rewe ɗo sangue jokkite Wourossogui kadi nana yaaha beele jeeteɗe ɗi foof mbawa gaynude gasdide lawol gotol ɗo ha le 10 décembre so tardi inchallah mataw foof gasi waɗi ko oɗon ardiɓe so neɗɗo jaɓɓama ardinte lawol walla lawol min Ismaïla wi min ko ma mbaɗon visite sodoji ha kara o fayata jaɓotoɓe mo halifaɓe fof nan toon jooɗi ana ala programme jogui programme jaɓotoɓe ɓe ala ko waɗi ko bonani continue projet meɗen jaayi
assalamu aleykum wa rahmatullah. Caggal nde min calmini on min jaani on mbiɗen belti no feewi hannde accueil o walla wadde ɗo accueillir mo ngannduɗaa kanko hooli min hokki min ɗeɗo golle halfin min golle ɗe caggal nde min puɗɗori Ndendori Wendu Bosoyaɓe Sinthiou Garba Wourossogui wonno dernier point o Allah waɗi fondation o rokki Wourossogui ko forage uji 3 wadde ɗum wona projet tokoso Allah waɗi e nder golle amen min jogui ko équipe aji waɗi ko équipe gasowo ha yiita ndiyam waɗi kadi équipe mahowo satodo waɗi équipe baɗowo installé équipe gasowo ari nokkuji 3 ɗi foof Allah waɗi asi ha ndiyam heɓima e nokkuji 3 ɗi foof ɗi ganduɗa ko ɗon forage uji ɗi dokka e nder Wourossogui équipe oɗon yeehi ene continue golle mum e golle fondation e guure keddiɗɗe ɗon en e Wourossogui équipe mahowo château o yettima woni joni 2 semaines ko 3 semaines tan ɓe dokka pour timminde golle ɗe eɗen foof eɗen gandi mahde château ne ƴetti temps kono Allah walli e équipe ɗi min gollirta ɗi e nomin gollirta ni ko lewru min mbaɗata min mahata château d'eau 3 semaines o woni maadi ndi semaine dewɗo hen o woni installation para hande mbiɗen jaare e 18 jours komin naati ɗo ko donc ce qui veut dire que dans 3 jours château ji ɗi foof maɗi timmu wasta noon retard ne heeɓa saa e golle kono ɗo maximum 1 semaine tawat château ji ɗi foof timmi équipe aji ɗi jahan so ɓe jeehi ko baɗoɓe installé ɓe garata joni noon délai o min dokkuno ko fin décembre e kono Allah waɗi e golle ɗe to jaareteɗo hannde eɗen gandi hay début décembre mbiɗen mbaɗi objectif o ko 10 décembre tawat forage uji ɗi foof pawama e juuɗe ɓe ganduɗa ko kamɓe dokka forage hannde eɗen mbawi wiide à 95% ɗi jettima ɗon de manière globale so tawi ɗo Wourossogui eɗen mbawi wiide à 80% waɗama achèvement e à 80% kono noon de manière globale eɗen mbawi à 99% par ce que forage uji ɗi wona Wourossogui puɗɗi eyyi joni noon so tawi guure ɗe birtiɗen ɗe foof forage uji ɗi paari a watti hen limore Wourossogui nde mbiyata ko à 95%. kono noon so tawi ko ɗo tan e Wourossogui eɗen à 80%. eyyi ɗum ɗon ne waɗa caɗele eyyi kono noon ɓayi minen komin hoolaɓe min kalfina somin jeehi nokku so waɗi caɗele kadi hay kalfindo min o tinata eyyi min garan e ɓe ganduɗa ko kamɓe dokka forage ɓe min kalna min mbi ɗo de to mbino ɗon to cubino ɗon forage o waɗe ɗo ne waɗi caɗele est ce que oɗon jogui nokku goɗɗo dokketeɗo noon hewani hewde caɗele kamɓe ɓe jiiɗi tan ko ndiyam eyyi joni noon automatiquement min jaada min darta nokku goɗɗo mbiɗen gara e nokkuji kewɗi somin gasi fewani walla ɗon heɓaki ndiyam min mbaɗa déplacé min jaaha nokku goɗɗo taw kalfindo min golle o tinani kono min jaaha ha nokku to noon min kabramo sa ani ko yimɓe wuuro ngo kadi kabratamo wonde min gummima to min jeehi nokku goɗɗo par ce que o yamiri min o hokki min yamirode o yooɓi ha timmi jarani ko mbiɗen tampinemo e information ji baɗɗi négative kono noon Allah walli kala to min jeehi kadi so caɗele waɗi mbiɗen jogui moyen pour wadde ɗum contourné min jaahat nokku goɗɗo min gasa ha feewa min neldamo vidéo ji min mbiya ko feewi. Ville Air.